haalol pulaar gonɗen fof gonɗo heen Fuuta gonɗo heen Daara gonɗo heen Linguére gonɗo heen Fuuta Fulal partout tawi ka pullo kala ko neɗɗo rokkuma teddungal ɓuranma kam d'abord muulda ko ƴiƴam meɗen amu sehlam gila wona juuɗe hewɓe peut être relation ame makko adi wawde hunde ngal ujunere waɗi noon min yindiri jemin kalde amin ƴettodira ganda niveau de relation ɗo tolni ɗum aduna fof ko ɓenata gandal ɓooyngal wonndugal e teddugal sofi meeɗa dilade hakkunde waɗi noon so ari o arde moon e jonde nene kadi wonɓe ganduɗa ko ngandumi an ɓuri duuɓi nogas ɓuri duuɓi capante ɗum wona gandal hannde wona relation joni joni par ce que e jonde nde so tawi hen tan ɓe ganduɗa gandal e muɗumen heewani ko aboutou sel mo mbiɗa e oɗo baaɗe heddi ko toon wala fof mo jiimi hannde wonɓe ɗum ha yetti Harona Mody Harona wona joni Harona ko jaami place mum tawmi ɗum toon ɓuri laabi ujunere wonno wuttam dolot kam gaɗano gawlo waɗata tawa ɗum toon ete kaali hokkat wona goo wona donc aduna ko gasa a wayno meeɗa waɗ ɗaɗone kadi andi ɗum très bien andi ke arɗum fotiri andi gila ari toon law gila opposition andi on sa ali min Moussa on wuuri hay kamɓe ɗum fof adi ganda ko moƴƴal kono ngal e teddungal e komi jaar ko minen koddi o sa yi 2000 tan a yiyat ɗum kam hamadi ɓe ko mawniraɓe amen ko meddi aduna hunde Pikine Yeumbeul Kournar Guédiawaye partout circulation donc fof ko teddungal waɗi wax dëgg yàlla garal ngal ene welimi no feewi par ce que hayso téléphone noon par ce que min mi wona pelowo sa tawi won position moɗo wona heɓdema téléphone weeɓani yidema weeɓani a woni pelowo a moƴƴinani gondiɗo par ce que a andata nodduɗo mom heɓanima a andata garɗo yidde yiide mom heɓanima sa woni pelowo tan a moƴƴinani gondiɗo ɗum wona pelowo min hay mo dañani arduɗo mbiɗa waɗi comprendre comme deux choses ala ɗum ɗo kam ko waɗi ko ala jaaduɗo hen leydi ndi fof saka noon Haalpulaar noon won niveau maɗa jogo an kadi a wawata wadde leñamako sa waɗi ɗum tan jangen ko bonnuɗa mboɗa andi kam ala Fuutanke walla Haalpulaar ɗo woni fof baɗɗo sali oɗo acte kadi oɗo acte dillinani ɗum pour wiide ko ɗum waɗi nde min ummi Makka mi yettiñani hen Dubaï change ani séjour am hay batte waddemi Dubaï garmi deftomi paari hay dara min dartinani e séjour am ko ponnomi wadde comme voyage hay soɓe mbattuno galle o ƴulmayde engagement am e Macky Sall walla position am ɗo wonde combat saɗa waɗa politique a ƴetti ɗum woni engagement maɗa galle ma sumede sokkedema ala hen ko jommuma ala sen combat ɗum saɗa huli ɗum walla aɗa sali ɗum tan aɗa accat politique an ganda wona lamba ma kadi ka kulɗo reedu walla ala courage politique wona guesa ma ɗum ɗo ko huddiro Allah aɗa andi koko waɗi wadɓe ɓene kadi wona wonko bonnanmi ɗumen rien eyi ko nafoore ko mbanmi ɗo no heewi e nder leegal taw ko poddeli hakkude hoddiɓe wona jiidigal kono koddigal kadi ko moƴƴinno hen ko fof kamɓe fof ɓe ngari ɗo le maire actuel e jaraaf chef de village ndeydiɗo fof ngari ɗo l' ancien maire Atigui Antou Samba e délégation ngari ɗo donc ko aduna tan waɗa ɗum tan ko sukaɓe mbaɗi hay so welani ne a wawa wadde hen goɗɗum wona jaɓuɗa kadi ne ko mettanoma hen ko garal yimɓeɓe itti ɗum ha laaɓi ala keddiɗo wona seerema kadi wax dëgg yàlla haɗam arde ampleur baɗɗo o
pour min gasi par ce que yimɓe mbaɗi conférence de presse uji matam naɓe kanel naɓe raniru ɗo e dakar ɗi partout yimɓe ndemni diaspora pour min gasi ko garmi ko wondi kadi ko événement goɗɗo ra galleji crm ɗi mo nelani ɗo neɗɗo tout responsable uji men ɗuɗe premier ministre de l' intérieur Abdoulaye Daouda Diallo partout kala maɗa miijo Cheikh Oumar Anne Abdoulaye Sow en tout le gouvernement donc noon tan ko teddungal les communicateurs les artistes kala maɗa miijo gonɗo e leydi he ko fof nangi alhaali o ko kañum waɗa donc hanga ɗum kala no mettirno ma ɓe wi non woni aduna woni famde aduna yaara kadi ne abou vraiment mi weltima no feewi par ce que ɗum ko fonde ko teddungal manggal wona baɗɗal mbaɗirɗa ɗum ko sabu jofndiral woni ko woni important ɗum ko teddungal manggal cuɗoma haajuma gara garda e sehilaɓe ma sehilaɓe men aɗa arde jokkude andam ɗum ko teddungal te aɗa andi an relation ɓe ma Allah ne andi mi nanguirtama he sababu ala sa ara sa noddu téléphone kadi noppi koddi garal ma ngal ɗo ko moƴƴinde kono kalda am caggal am mi nanta ko aɗa andi ɗum an waɗa andi bonnata par ce que eɗen ndendi sehilaɓe kala mo jooɗiɗa kala ko yalti hunduko ma faye am koko moƴƴi woɗo nana taw wona guelo ngal woɗɓe taw ko musidɓe ko sehilaɓe waɗi noon kadi no wuɗo laamu di kay ko arsugue ma ko addi ko addani kala ko dañƴa hen ene hani hay kala kawfiɗo kay eko dañƴa e laamu ngu anda combat ma et vous étiez le seul artiste premier artiste haalpulaar kay mbimi artiste dariɗo yimi président de la république ƴetti baara jagal engagement pellet ene waɗa soutenir Macky Sall ay neɗɗo kulloriɗo anda tawi men ko moƴƴo mbaɗɗa ɗum engagement natɗa hen ha jaltuɗa a dañani hen ko soofi te andi ɗum joni sa gonɗinano Allah ko goto aɗa waɗa magnifié yidde ma kullolireɗo wona hen e jamaragal ɗum wonata koye garde ƴiƴam mbaɗɗa ɗum ko wadde ete pouvoir kono ko ɗon tan kolluɗa an ka artiste ka nalan sa yimo jiɗɗa a yimat ɗum so neɗɗo teddinima a yiɗat ɗum so nafima a yimat ɗum so teddinanima nafanima aɗa yiɗi ɗum na yimat ɗum ala ko neɗɗo wawi hen waɗi ƴettuɗa on engagement minen foof nden wona nafoore minenen Haruna Dia en Abdoulaye Salli en Moustapha Cissé Lo en Mbaye Ndiaye en Aline Badara Cissé en holko min mbaɗatma rien wona baɗal ko courage tan tigui rigui mo ƴettuɗa waɗi kala ko keɓɗa e laamu Allah nandi kala ko keɓɗa e laamu président de la république waɗanma goto men waɗanma wona dokkuɗoma haaldan ɗum saabu sehilaɓe men ɓe joni Allah pour ala waɗi yo wel ɗum woni position am waɗi kala nde garɗen eɗo aduna ari somi yima ko min haɓate ha daña gueɗal jaɓata programme waɗa Abou Dioubade ara moɗo dari noon président ne dari o wasi yiide hen hoorema ɗum so waɗi ko minen goni ɓe mbaɗani fodde amen woni aduna quoi woni aduna par ce que ko kanko waɗi kanko waɗi ñamlude ko mbimi ɗo ko joni Moustapha Cissé Lo en Mbaye Ndiaye en Aline Badara Cissé kala keɗiɗo moftone andi ɗum ko morceau politique wona morceau politique engagement direct ko ƴetti pour wadde ɗum kadi ko moyen makko e foof ɗum noon ne jogui jogdi wax degui Yallah oɗo pouvoir quand même kala ko dañƴa hen Allah ne seedina waɗi mérite waɗi mérite kadi mbaɗonam ni welat ɗum yiyaten hoore mum onon fof jarama onenne kadi on wawno wiɗon fayma koto Farba goto mon fof yomo sa yimi joni ma mi salminima kono goto mon fof garɗo e makko won haaju mum woppi dembel debarno Richard toon kay kamɓe yisinno ɗo wonno koye wallay machallah noon soko dañama dal soko ɗum ɗo yawti ha hanti en ndeeɓi nino ɓeɗo yimɓe nder